yo sonna be wallahi summa wallahi kala wulnu do bernde modi mum e toñe bibe mabbe nabata ko labi be sukabe be yoton do ko droge ko fime ko arnake ka piro wadi wo hayse be dani be findina be senkerri matam be tawete piro go examen ko wadi ko dernier gore mabbe fo gayna ya universite heba golle jogina kat kat je dogina otoje ko be nene mum teddino baba e mum watene ila barakallahu fikum wallahi kunasiha kala debbo faala do yalla barke bi makko be yo uttin bernde baba e mabbe si on nani on jabi ralul makke adi sellu si gorko fop makko o woni mbordi e jiyam debbo makko on mettiri bandu makko ndu fop dengal mo ngal na papel de ma clinic no hara ko dengal ngal o mettirta jiyam nan e mbordi ko woni ko ngi bandu makko nelaado makki o jonnali mo hakke makko on ko fotata wa fedango kibatu makko ko hande no honto rewbe yenna be modim wirtay be modim aybinay be modim yewto be modim hala mettu ka foptonobe hawasi modim mabbe no wolude hande ben no wandi wodi mabbe in fa jombi asikka herabe ala baba ko tobe rewbe buy hande no manifestade fi modi be mum ben jombi asikka hara kambe be marabe ngodo ma haysi be mara asikka herabe andado wotene yila ila do no maki kala debbo mayido taw modi makko no weltane mo nata el janna hande non sa yi akonta be hande rewbe mayo be surre hara modi makko no wulla suno no wulla wulda ko wuldetemo ha ben worbe hande akonta be en ngol he modi ari o debbo no sonjade la ilaha illallah si karne nyalande do hewta maande moyna don wulle har wulle kino don gon inabe e pala sendi langi ko miram e pala sendi na e paro no so yimo wulle fanke don ton he modi so ngandro ko mi welti allah akbar mi ngono do fo don wullu de mi wulle kinto woni weltare bay ko allah sendi langi o o si kuno men se da o si kuno ma ya ta o ko so njimmi ko no dan gollan ciokko dan lan police o korta lan mbudi bay ko go fo yetti o jono hande mai la ilaha illallah arabe welti hay insa men on timmata ray huɗɗiga laƴƴude gite wattene yila si on jaɓi ɗum sikka noon ko comédiagal mo woni e wolde wallahi hande worɓe buyno ɗo si rewɓe maɓɓe maayi ɓe landama ɓe wallinama kamilu yoɓe fawɗo jungo maɓɓe ngo est ce que ɗa suni ko o maayi kon wallahi no fanɗi fawoɓe ɗo jungo mum par ce que sonja on hande no wodi rewɓe ko wallahi si modi maɓɓe maayi araɓe welti ɓen allah sendiɓe dugula ɓe yewno ñawore gorko on fuɗɗi wolde sonnaji on sortoy to ari inni sasi wari minina wo miɗo hersa on foti minni o wallahi si wona onon arnoɗo ustajijo arnoɗo o nartaɗo minni o wo on yii modiyango minni wo o ko o dugulago baba e makko ko dugula yumma makko ko dugula ɓe ko waɗi lanka men kon ɗo mi arda leɗe porto ini ha jeyen joni ñaworde lanni o inni modi mon ko dugula yeso o inni baba e makko kadi ko dugula o inni kadi yumma makko ko dugula gorko on fuɗɗi wullude wo kitla bawayi wosa fala a wulle ɗon saƴƴitay ɗi mbahe inni he aɗo marsale gorko on ko dugula baabe makko ko dugula yumma makko ko dugula gasa e min arɗo ɗon komi dugula lanni ko ɗum luttuno wattene yila taw on yennu modi ɓe mumɓe barakallahu fikum ko seytinɗo wo enen kadi worɓe ɓen kadalik na reɓɓen tun gorko daratoɗo yenna ɓengu mum yennore rewɓe ɗum waɗatake yenna nene ɓengu ma yenna baaba e makko
yalta e bonnugol mo inde gauche à droite wadake sa wirti bengu ma réseaux sociaux ko mo wirtuda ko am sa wirti modi ma réseaux sociaux ko mo wirtuda ko am ko hombo e men yi goddo no wirti goddo ka réseaux sociaux be versani mo buubi ko yimbe ben jodo jala be jala ma be jala sibbe ma be lutta luttida e jaleede e ko kare wanno dun do ko hondo be jala ma dun servata fus amu instagram hala tiktok en ma réseaux sociaux yo beti na mi wada fiyem heb dun 10000 euro jokka say kono 1 centime be yobata ko dum be yimbe jodo tobe do arnaka yimbe ka facebook do goddo ko do wi lam wo wo ko mi wadu mo admin ka page wo yobay lam premier product pro produit ko adanta lankon wo semi publicité ni mo yobay lan $2000 ande ko pullo warata don parce que mi ala ami portojo hay goto so ndari page on woni compte janni fop mi ala ton ami har ko portojo are ko fulbe jettata photo goddo jetta photo ayata kare be jetti do wadi photo gorko ko photo debbo to mi watta baye ande hare no kasa worbe ben den jogi febles karobe o ni wo staymi mo jogi produit comme publicitantamu donc yo baylan 2000 euros premier publicité on simi wadi deuxième on simi wadi yo baylan 5000 euros kono wadi na lang invitation mi accept tam wada mo admin min mo joni do yo wadu 2000 euros yo wadu taw $500 on so wadi $500 kari am ya hanidi mi hendike demi so addi demande mi upset tan oni no ana mi hola kimi no lan holi kan e porto yo mena e porto ili men inna e amina lan holi kan kono wadirno ndare musibe julbe sifa dun do fo ko arna ko gol jamaa ko hondo mi sakiti mo wide min mo oye you have to go out you know if you think I'm a crazy I'm not a crazy not yet you know let me alone and go out in my life fami kami windino mo dum kami jabino mo dum non onu ditale joni imagine fi alla goddo jodo kanyun hino miijade tun ko honno trompirta goddo sifa ben non ko ben non pirata ta kontu jimbe be pirata di fiu parce que une fois ka email ma se be wawi hendude email ma be nata be choko chakanno ma si be addanima ka rewbe ko do wadi si en wattanale la yego lotun jiwonno makki ha mo yaddatun invitation jetta ndaraale hay fusse programme ni makko wallahi nata e number wattanale are di pigi do foko e wattan yila confiance ala ka réseaux sociaux do ta holo goto senar do ko ne do mo anduda si be suwindini ma do mbudi ha okay wallahi anata e problem otini yila enen kadi finen ande réseaux sociaux koko woni e luttude suben ko waden ton tay jettu musiddo men ka wirtina ben dum ton pullo musiddo ma tay wadudu anditu hida mari deja fami ene da yidi e der adnal lam fo be anda ko an wadi dum do dum ko gacce ko hersano stay connect do herso ndeda wada ko setan ciwineta wadu itoda mo money wadu yottoda mo wadu wirta mo wadu blansa mo wadu yi ankata fu wadu wada non e der second yime be yema anda ko an wadi ko dum wadi be wi e warugol goddo wana tufugol mo labi dum wolugol goddo ko o wonda tuma mo wirta mo dum ko warugol goddo tawa himo wuri hare ko luttani mo do ko timmintingol nyalaade ko Allah subhanahu wa ta'ala winduno o timmintin do ko no do mayi no hagasi jodo wol wola goddo ko wonda jodo yeena goddo jodo yenna goddo public jodo wowla goddo ko anduda e makko e ka anda rentude jono an a jullo en yi ko ko feji Spain do ko ko woni wadde do yi do guluji jeetato Marocain sewta hino naati leedi Spain wandi ko non sabu ko parce que Espagne hino wallude Polisario fino Polisario hettira hore mo jonno Marocain be falaka dum do on yi on ndaro be journal be lando on Polisario fendo no Espagne do ibari nyawndu golbo
dun ono no metti ruwa umar ko roy woni auditeuri do yidi fop ala goluji njeeta to antur debbo e gorko e pay ko e jiwe wi hare jama on en fop me musibe sans en mentalite men o tay goddo addani ma goddo ka wirti innu mo o e mi warata dum addana mo ka sorwi addani ma yewtere ka goddo falji innu mo no ndare yewtereji ka falja dum addana lan kono yimbe go yimbe fitna go ko be ndarata kaka goddo wowli ellahum be jetta ko mi wada kun tali be reppa da ko be fala be jodo be biblia be cala ko dum welata be ala program be ala maudu hay fus be ala ka hakkile mabbe hay hunde ko be inventa ko nafata yimbe be ko be jodo be ndara yimbe sivabe be si be yeton palju ndare tum a wi'e do alla dali nela do maki ayata haybata 10000 vi ma haybata 20000 vi ma haybata commentaire kono stay a yenni do goddo nani ko sasi jo wolta ko dum be jettata be sakete adna lamfo kono ka wi'e alla dali nela do maki ko seeda be yata dum be tanyata be tokka kono sa wadi do saporo ma wadi do kepiru ndare tum do sim wadi won du putoru do hay goto parta be partazata kono ande ran jettu do kepiru tupak dari usaji ko wadi dari usaji ko borni hi usaji kan ko honno usaji nyamai yarai no fala la binti nade kum tul mod kono ko dun do bayrun non ko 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 wondi e ella hun seda ko dun non be jettata kono ka wadda putoru do ananta ko ndari putoru usaji bari ma mohammed bari ananta on video do ndare arabu be wallahi arabu be ay commentaire ji mabbe 11000 commentaire enen hay 11000 vi ay bata titay do ay niar dal kono se ko yenni ndiro nene e baba wirtiniro jama ko don ngarta kapta dum don tokka mande si mi yoti do goddo mi wadi el be ndara ko mojju kon fo be fel be fejjanno be ndara ka el lan ko no be kaptire no be yetta image kala ko be fala be reppa don be jodo be sakita dum do eske ko juldoni eske onu yidani o mo waddun do ko yidani ko hore makko la aw ko ndo tampini yiida gonga yiida wolo gonga yiida mardo yiida mo ala yiida lando yiida miskino ko ni wawde yalla ittangi allahumma amin ko nera do maki kon non hay goto dadata himbe goto hebata utto kadna do andi ko mo wuttinde kadna do yondinido ay bay do sudu futa en na fala pita heba pita en na kona kre heba kona en na dakar heba dakar en na espan heba do en na inde bibbe ben kati joni ko bibbe be koni ha nyandu ko bada makapet ko yonata banu adama ko leydi ka hondu ko dun dun go do warante en nota beedu dun dun to watene yila musibe turi on partage video holle video on yewtere den ko yewtere wonde haqiqa partage wono andirdo no ono be tajobe tokka wada ka TikTok si yewtere harana ko kirdinte yewtere wonde de haqiqa tajende kadi tokko nabon ka TikTok ma tajon tokko ngono wado be talik be jogi be di page jarakaga fitna wadobe jetta be tokkindira ko be fala wada talik wade di yewtere ji wonde en parton do kadi dum do woni juldo Muhammad Sirin Muhammad ibn Sirin o wi wo tonyugol goddo bura sudugol mujji makko din yaltina bondi makko din hande ne ko dum wadata ko wirtugol karamo kobbe yenna karamo kobbe sabota karamo kobbe dabba ka be wadi ella wo choko chakanno yetta dum yaltina ko dum wadi hande enen fiyo en yaaru yeso metta fi enen kala karamo ko jonantu do inde en gere nabbe mo ka bowal fusen horende surre mo tonkati kala karamo ko jonantu do inde surtura ko karamo ko jon suka yaadu do etan kare suka ta ko wora nani ko wolta enen hande hay be worbe be tawata hande be gaynana fusrobe mabbe be chondi woni ka sudu si benani dun no wole e nani ko goddo wolta public jodo don sudu don nawnaare ma hande hadde bo rado ma ma hawen ma hay modi a gaynata fus piggal gorko piggal bungar musude ko tuma be mum ma hay anda ci fonctionude andi pejji di ngalay marsude wartan hila nani wartan hila dey
o tanyina debbo ma wola ma do wosi ko amardo lebo limano ayosay sa hebbano tun gala sa ayosay debbo ma memo hey modi hey rai da solution solution bay non enen ko woni ko suudugol suudu don nawnaare ma den amaayde e mayre be surroy de bata le kadna kala suudu do nawnaare mu wallahi o maayde e mayre kala suudu do ko majjira ayitata kala suudu do ko yeyete goto sotta jettu do maakiti wil ma nyaamiti je ko bonta fo wada magasin wi soka jodda ka dambugal fanka do kanan do mo sotta ma jetta do maakiti wada ka magasin stock jodda do saboda entere enen ko dun tampini ma ko dun tampini wobbe me ko no ko suudugol muuma don har dandi da beji wenni ko nar ko muuma don na yo wole wobbe ya sabota harbe suudade li na do woni pinal gorde nga wara jonge yew xam li nga beug lol moy gor lol moy yew way ñun pol fuute ci gëna bëre dañu yaakaar dañu yew ñu tous dara lañ xam